nder balɗe ɗe fuu en ndara nder habaruji kokketeɗi gonɗi nder deftere seninde eno ɗi jarata en kori hakkilo meɗen dow yimɓe woɓɓe seɗɗa daga nder mayre en gi'i no ɗum hokkiri habaru maɓɓe. en dari no goɗɗum seɗɗa wallay ɗum enen jangoɓe ngam keɓten ko windaɓe ɓen jiɗi wiki eno ɓe siryori ɗum ngam ɓe kolla no fi ɗum waruno e ɗo en daray gongol lawol mangol wallaygol en ngam ji'en no fi ɗum waruno. Ko mbi'ata won ɗon? Windayɓe habaruji nder deftere seninde eɓe siryoro ɗum ngam ɗum holla jikku neɗɗo e wakere majum ngam ɗum holla habaru ɗum no jokkotiri e ɗum waafa boɗɗum no ɗum welirta nanki. Ta fahmi no ɓe kokkirta habaru ɗum a yi'ay habaruji ɗin fere fere e ɗi jokkotiri e ɗi ngodi hoore haala go'o. Ɗum bo ɗum bellaniyam ɓernde amma no keɓtiraymi habaru deftere seninde no shiryora? Winduɓe deftere seninde siryorake ɗum nder koyɗum o hani tagu waɗa sai ndara boliɗe ɓurɗe mangu nder habaru ɗum o hokkata e iri ɗowdi ndi o hokkata nder habaru mako. E misalu tarari hoore haala maunde wonde nder deftere seninde e nde meta dow neɗɗo. Non ko sai ndaren daga fuɗɗode no Allah siryori duniyaru ndu ko waɗi fuu ɗum boɗɗum. Non bo ɗum waɗi fande jeweɗiɗi emo wi'a non Allah raari yi'i ɗum boɗɗum. Tarari boliɗe ɗe e jayri ɗe ngoni nden e ɗe kaani. Allah hokki inde goɗɗo Adamu e debbo mako Hawwa'u ngam ɓe laamo duniyaru e battudi mako o wiɓe ko ɗume e hani sai ɓe nyama ɗum. Amma to ɓe nyama ɓikkoy lekki kokkayki andal ko woɗi e ko woɗa. Amma sai neɗɗo waɗi seko dow Allah. E nder deftere fuɗɗode en ji'i nder jande meɗen kamɓe ɓe ji'i e hani ɓe nyama ɓikkol lekki kin en ji'i e jayri kamɓe ɓe jiɗi ɓe keɓa faamu amma e timmode ɓe ngaɗi ko ɓe suɓi sai ko ɗume sankiti wonnaniɓe. Habaru ɗum e ɗum meta dow neɗɗo e yanayi mako. Habaru ɗum belɗum nden bo ɗum kayɗini ɗum amma winduɓe deftere seninde ɓe daraki ɗon tan sai ɓe siryi ɓe kolla en ko ɗume ko waɗi ɓe kokki en habaru Ibrahim e Saratu. Allah waddiɓe bigere to wa'di alkawal e maɓɓe o hokkayɓe leydi hoore maɓɓe o wanni ɓe alkawal ɓe keɓay ɓiɓɓe amma ɓe kolaki Allah sai ɓe jawɗani ɗum. E ɗo en ji'i nde bolinde yawɗare ɓe kossi masarankejo korɗo ɓe ngaadi e maako ko woni boɗɗum e maɓɓe ɓe bo tawi ɗum. Habaru ɗum bo ɗum nandi. Habaru ɗum yahari en to Haruna dow Sere Sinai nder jande meɗen en jiyay ɓe kossi jinari Isra'ilanko en ɓe kutinirindi ɓe mahi gagil ma e wodi habaru Ashab jiiɗo jinariya ɗum Kananiyanko en o waɗi koɗe majum o wujji ɗum. Habaru ɗum e holla no neɗɗo fonirte fondol ngo'ol bo e waddanamo torraji faa ɗum hewta yimɓe ɗuɓɓe. Non bo ɗum waɗi to en ndari habaru Sawulu Isra'ilanko en suɓimo ngam eɓe jiɗi ɓe keɓa laamiɗo kamɓe ma ɓe laato bono leƴƴi koriɗi. Shawulu bo laamake dow maɓɓe laamu mako waddaniɓe torraji ɗuɗɗi. Tarari habaruji ɗi e ɗi meta dow fi go'o habaruji ɗin bo e ɗi sirya ngam ɗi kolla no neɗɗo fondirte ngam holluki tampendam mako. Ɗume yata e wartowa nihi tokkitaki haala e fooɗa nyumo neɗɗo faa ɗum yahara tagu to famtata kanjum waɗi habaru kokka ɗum dow Yesu ɗum siryama boɗɗum e ɗum hocca laawol go'o ngam famtinki neɗɗo. Non ko? Non no Yesu wi'i sarel jelo fondete ko woni nder ɓernde mako woni no soɓtorto gafangal ngal. Amma sai o wi'i nder do'are mako na ko gimmi waɗe amma ko giɗɗa waɗe. E ɗo en ji'i neɗɗo go'oto mo hula e fondeki ko nde ɗum waddanaymo torra faa mayde amma mayde mako laatoto gam ɗuɗɓe ɗum goɗɗum saɗɗum no watta Allah waɗa yimɓe nder saɗɗum ɗum gadday ɗum duniyaru heyru. En ji'ino ɗum nane ko puɗɗuɗen ɗowdi ndi to Allah sendi jaygol e niɓre e hakkunde ndiyam goncotoɗam. Daga nder majum leydi njorndi wurti ndi warti wuro gam neɗɗo gam fuɗeji fuu mauna. Habaru ɗum fuɗɗi holluki en dow ndiyam goncotoɗam. Allah hisni en e jamanu Nuhu kanko e iyalu mako o hisniɓe daga nder ndiyam goncotoɗam o wurtiniɓe daga nder komiwal ɓe jaaɓe dow leydi njorundi. E nder habaru ɗum ko jiyete woni ngam ɗum siftorana en. Non ko habaru mawɗum ɗum deftere wurtaki. Non ɗum waɗi sarel ngel Allah hisni yimɓe mako ɓe suɓi daga nder leydi Masar o ardiɓe o tokkiniɓe nder ndiyamji faa o yaariɓe to leydi njorundi. Amma Fir'auna e konoɓe mako Allah halkiɓe. Ɗon ma en puɗɗite nji'en habaru ɗum e jamanu Josuwa e ɓiɓɓe Isra'ila ɓe jaaɓi leydi njorndi caka maayo Jordan ko ɓe kulata ɓe natta leydi ndi Allah waɗani ɓe alkawal. A heɓti daga joni a yi'ay windoɓe deftere seninde ɓe kocci laabi ɗi ngam ɓe kolla en ko bangata ɗo yeeso ko woni
nder deftere annabi Isaya. Emo wodi kammunde ngam burtol kesol e laamiɗo keso ardotoɗo yimɓe Allah o yahraɓe to leydi kehri o tokkinaɓe nder maayo Urdun e so'o nder maayo ngon kadima ɗum wi'ete baptisma. e ɗon Allah andini Yesu woni ɓiyiko kisnowo duniyaru wonsotondu nder hallende yahayndu nder mayde. Kanjum holli baptisma ɗum goɗɗum mawɗum. To tokkuɓe Yesu e ɗum holla ɓe kawti hoore e maako ko o wonno nder maayo Urdun e nder mayde maako e ɓe gondi e maako bo nder duniyaru heyrundu o waddata. ɗum habaru ɗum kanuɗum. Non ɗum waɗi ɗum habaru gonɗum nder deftere seninde ɗum windoɓe bindi ɗum windama duuɓi ɗuɗɗi nder habaruji ɗuɗɗi nder ko ɗume habaru e ɗum wurtina hoore haala go'o. To ndarɗen fu nder habaruji gonɗi nder deftere seninde e ɗi pooɗa hakkilo neɗɗo yaaki to Yesu. Kai ɗum woɗi ɗi habaruji nder deftere seninde ɗi koshi kashi 40 nder mayre sendere 30 nder mayre bo ɗum fu ɗum gimi bindaɗi. Ekkitaki janguki jimi bindaɗi kanjum woni ko ndareten ɗo yeso nder ɗowdi garayndi.